bijinai hadai arsike tanagul angal julugol ngamelo e jamfagol i hadai arsike bijinai be dengari kulol Allah hunnugol ahadi hunnugol neddo dokko okko hunnugol neddo teddudo pijina yeddinay bandu wattagol chonchi labade natugol e hurgoji labudi nyamugol nyameteji weldi urni tagol parfum urdo dun yeddinay bandu pijinay nawninay bandu dudere hala doyngol fejjitungol nyamugol fejjitungol e wonugol kadi o yiduddo baldi pandi debbo mo iwo no fala gorko mo iwo no fala a dun do dey wo nawninay bandu